أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. كم أبرأت غصبا باللمس راحته، وأطلقت أريبا من ربقة اللمم، وأحيت السنة الشهباء دعوته، حتى حكت غرة في العصر الدهم، بعارض جاد أخلت البطاه بها، سيب من اليم أو سيل من العريم. لما شكت وقعه البطهاء وقال له: على الربا والهضاب هل وانسجم. فأدت الأرض من رزق أمانتها، بإذن خالقها للناس والنعم. وألبست غللا من سندس ولوت، أمائما برؤوس الهضب والأكم. فالنخل باسقة تجلو قلائدها، مثل البهار على الخدين والأنم. كم أبرأت هيبي كسلني، هيبي كسلني وسب الرفي باللمس إمام قل راحته نور مكو صلى الله عليه وسلم. هيبي رفي قام منور وجفت نور مكو بركن نده وموما إجوم جوم سلا سيرتي أندو رفي هيبي نور نده كوادينون خلاص نورن دي ميمي سلات كونون نكدي واطلقت هيبي كون نورن دي ولدتي اري من تونغي من ريبغاتي امادي اي تونغول الله ميمي كادي هيبي كدي غوندو نور اي كادي مانا كانغادو بيلتي ها واتي في دي يمبي جوموم ياتو او جفتو جونغو ماكو باركين غونغو او موما اي جوموم او يا كابيتيام جوموم حبيتي سلا هيبي غوندو نور اي كادي onango o momo joomum jungo makko ngo o memo joomum joomum sella sertay kaaji heewi ko wadda non wa ahyat heewi ko wurtini as-sanata ash-shahaba hitaande nyaawdunonde heewi ko wurtini dum daawatu hu duwaaw neworende hatta hakat ha hitaande de nandi ghurratan bulul fil a'suri duhumi e zamanuji baleji heewi kadi hitaande soño itande wandi crise nde tobo heewani wande chadele o duwo e hitande he hitande de wonta hitande am manande wonta hitande am nde wonta hitande bamtaare hitande development hitande ranere tal nde ranwa tal e zamanuji baleji no hunde ranumunde feenirte e ko bawdini hitande de won hitande mantinde teskinde sabu taw kitale ben non de kitale baleji chagal mayre kayre den hitande kadi ko kitale soñ wadi hitande mantininde nde uduwi hitande woni hitande am ha watti wiyede kala ko kiwi dum do de ko hitande am kewno ina wada nden don hitande nde wonti hitande ranere no ngandirda no bulul wayat ni firti bulul ko ko ranwi lombo e ko bawli nden don hitande ko ne ranere hitande am hitande beydare hitande development nde lombi e kitale baleje nde woni hitande mantininde sabu duwa wona laado Allah sallallahu alaihi wasallam no hunde fo so tayi bawli ha pari fatarare ranere lombo henni no wayata laptudni nden don hitande de lombi ko e kitale baleje nde woni hitande mantininde woni wa ahyat heewi ko wurtini as-sanata ash-shahaba hitande nyaawdunonde mana hitande soño heewi ko wurtini den hitande da'awdu duwa makko hatta hakata ha nden don hitande nandi de nandi ghurratan e bulul fil a'suri duhumi e zamanuji baleji nde wonti hitande ranere tal mantininde e dendangal kitaji e kitale nde wayno bulul ni mana ko quran wi so tawi lombi e ko bawli ni wana mantintu wadde hitande de mantini udui udui bi aridi no rulde fandi falinde mana jaada tobi rulde fo rulde falinde buri wawde tobde buri wawde hewdi ndiyam aw khiltaha chika albidaha nadi biha e makka cikkata saybun ko waami minal yemmi gimmiɗo maayo geej aw saydun walla ko ilam minal arimi immadi e gambol arim mana barrage arimi uwi nden ɗon hitande uduwi ko rulde mana falinde toɓi ha kala ɗo waɗi naɗe e nder makka cikkata tan ko waami gimmiɗo ndiyam geej gimmiɗo e geej walla cikkata tan ko ilam immiɗam barrage biyeteɗo arimi saylal arimi cikararam ko ilam gimmiɗam manam tali pour pamel inondation waɗi partout ndiyam heewi partout ɗum woni be aridin rulde falinde jaada rulde nde toɓi
أو خلتها تكا البضاعة نادي بها كنت دون مكة تكرها سيبون كوامي من اليم جميل ما يجي أو سيلون والله إلم من الأريم جميل جنبل بيتين بول أريم معنا باراج أريم لما شكت ندين ولتي ما وقعه جنقل إيوان دي البضاعة مكة نابي قال له إيوان دي كانكو صلى الله عليه وسلم إن هلا وانجوي على الربا إتلتيني wansaji min juroya alhidabi e petekaaji den yi wonende tobi balli juude ene toba taw kadi ko tobo tigrigi ha ndiyam heewi partout inondation wadi makkanaabe be ngullitimu be bi nela rasulullah sallallahu alaihi wasallam min de ko min ngarno e ma min bi ya doono min soño wadi ya doono min hitande wona hitande am kono kadi faabu wi ko ndiyam kon wi'ani pasdam ngandaade tobo go tamtini inondation heewi jogol ko bonnudi wala ni bonni min jidi kadi ko ndoda mana mbele to ngoy ni silta dum woni kadi newore makko barkinde ne uduwi kadi o wi allahumma hawalaina la alina e jomum yo top saraji amin kono wato top e amin dodo makka ala yo to boy ladde son waso topdo do en dum woni be kee wiide holko ganduda ko addi dum ko dum woni ko nawti dum biya tobo ngo nelaade Allah sallallahu alaihi wasallam duino ngo sabu ndew dooro tobo ngo yar ko duwaw newre makko werti o duwi to bari ndew yidi yo siltunde kadi ko duwaw newre de ko adduno tobo ngo ko dum ko no tobo ngo ko duwaw adduno ko duwaw kadi siltini ngo don e makka dum woni lamma shakat den wullisima waqahu jangul iwande de mana tobo ngo no hewrini den wullisima dum ala al bataha o makkanaabe gala lahu o wi'en iwande kanko sallallahu alaihi wasallam in halla ya wa njoy yiwande ala ruba e tule cene ya tubu ya e tule cene ba sa tubu do e makka won saji min juro ya ala alhidabi e petekaaji cagal ji woni de tubi ha silti ni woni fa adda totti al ardu leejindi tottiri min rizqin imade ardu gandi tottiri amanata ha holare mayri taw non bi izni khaliqiha ko e sakitore allah manan ko yemirore allah tabaaraku ta'ala di totti dum lin nasi wonande yimbe wonna ami e nemoraaji mun hin fo jefti gedal mum yimbe be ko jeeko jefti nemoraaji ko jeeko jefti ko be dendi sabu leedindi ko funnar ko din don pudi en jogi hen ko yimbe e nemoraaji dendi ko eno jaabe en e ko nandi hen sabu jaabe neddo en mucce jaabe ko eno boyiji en mucce jaabe aussi e firwiji goddi dum do yimbe en kuutoro kullon aussi en kuutoro dum en jogi hen ko yimbe tan jeeyi mana ko yimbe tan kutorto dum kullon ngala hen haaju chocolat ni nyaamata dum en jogi hen ne kadi ko kullon tan kutorto yimbe ngala hen gedal ko en hudo en neddo nyaamata hudo nyaay ko en deedo gede ko kullon tan jeeydum joon non leedi ndinde tobi de tottiri mana arzugo mon fof non jefti hen ko jeeyko yimbe be jefti ko jeeyko kutorto ko be dendi kullon ne kadi jefti kutorto ko dum woni mata allakum wali anamikum ko pour nemoraadi modon e onon fof mun fa adda toti ala abdu leedindi di toti mir rezgini maade arzugo amanata ha holaade mayri ko allah resdunondi e desdal ko ndi tottiri dum sabu so tawi ndungu silti leedindi moftat awdindi haysa asi leedindi awawa yitude awdindi kono kala ndi tobi leedindi funnat dendangal pudi di moftunodi yaltina halaba cer desdal gal allah resdunno dum non ka andude ni ndido awdi hoto wonno taw ko leedindi moftuno ha tiidi so wona tobi hay goto wawa yitude haysa asi ayata awdindi wa ulbisat leedindi borna hulalan kaddungal min sundusin gimmingal e sundus gal borna chumci leedindi borna chumci sabu so tawi mana pudi ladde de nyantoto leedindi fuf yodat kadi ko pudi certudi fosngaaji walawat leedindi ooni ama iman kalaaji woni metalaaji bugowi wadde bugol biru uusi e koye alhadbi petekaaji wal akami e toccodi o wi nde tobi nde ladde nde nyanti leedi ndi borni wutti jooddo so pudi e leedi he way kon wutteni kadi ko fosngaaji leedi ndi nyanti borni kaddungal jongal bangal no sundusni kadi ndi haadaani bornaade wutte tan ndi wadi hay bugol jefti ko kala kayri leedi ndi wonto ngarata hen leedi ndi fiili ko kala sa ari ko wayno petekaaje de e toccode de jeeta ko leedi ndi ene fiili bugol no paamirtim dum sabu toccode eden gandi yufat seeda wayna hoori ni haare yufat wana dum woni hoore kadi haare fudata hudo sabu ko toccode ene yori funnata hudo
joni ko saraji hayre ndi saraji hayre nde ko don hudu ko fudar joni wadde leydi ndi way kono ko borni bugol ni ko halal do gonum ko bugol ngol safal be ki bugade ngol walla arabe be ki bugorade dum won e safal sabu woni holdum bar kono karlol ni do hakkunde hore do tan hore nde mana suddu hako way kono karlol ni lombo hore nde tawadi hakkunde hore nde adiye dum joni non petekaaje de way kono ko hombadi bugol ni sabu ko juufi haare he ko dum woni hore nde dum funnani hudo ko taari haare nde ko non hudo ne fudi hen way kono chafaru bugidu bugol ni dum woni ulbisat leydi ndi borna hulalan kaddungal min sun dusin imade mana e chenju sun dus wala wat leydi ndi oni ama iman kalaaji min biruusi e koy alhadu bi petekaaji wala akabe toccere kala hen to garda e toccode wala petekaaji cikkata leydi ndi borni don ko bugowol sabu toccode funnata hudo mana petekaaji de hudo fudata hen kono saraaji di ene pudi hudo wadde ko tarti hayre nde ko way kon bugowol ni ko towi hen ene juufi funnani hudo ko dum woni hore nde fan nakhlu tamoroje de basi gatun ede njurti tamoroje de jehi ha njurti ha ngami tajulu ede pennina gala idu ha medallaji majji mana chakkaji majji misla baadi nuyru albahari terangari alal khaddaini mana e kobe didi wala anami e gullil gayna ko kati no pantoje ni mana wala nuyru terangari ni ko non way fan nakhlu tamoroje de basi gatun ede njurti ede jehi ha de towi dow tajulu ede pennina kala idu ha mana medallaji majji mana e pinnina chakkaji majji e njurtin chakkaji mana junge de baygon chakkaji ni pindi ndi misal al bahari way kono yitere ngari ni wala anami e pamtoje alal khaddaini e kobi didi ni woni hitande de woni hitande amo mana hitande development kala ko rema danya rembe gawri danya ha heewi rembe nyebbe danya ha heewi rembe tamoroje danya ha heewi fo danya tan ha wayno leedi woni wa faraga serti annas e yimbe be e den don hitande serte mabbe daul qahdi rafi kokke ko wete ko crise be certi hen ala bi cer wam ba'athatu runji ila al makarimi faade e teddali nafsun niksi fitandu jasdo wal barimi e dawannodo hakke hitande wonde hitande bamtaare hay mo rokkatan wati rokkudi hay borodo tan wati rokkudi sabu hew non hew hay be dokkatanu den don hitande wonti mujjubi sabu mon fofu hewra ha andi hen wonti an kanti ene rokkira woni faara gannas serte yimbe be daawul gaadi rafi kokke mum ba'athat runji ila al makarim faade e teddale runji faade e teddale nafsun niksi fitandu jasdo jasno dum rokkatan mana runji faade e teddale ko nonne kadi wal barimi dawannodo wonne kadi im ba'athat ila al makarim hay dawaw woni hore mum e jasdo mo rokkatan be do fof gonti mojjube sabu hitande hitande no way wonde hitande am hitande development ala ko haali kay dokkanodo hay borodo mo rokkatan wati ko rukkudi ala ko haali kadi mo ganduda o do ko dokkanodo wonti tan hitande amu crise yi halabi cer development ari ha wayno leedi yam ndedo hitande wadin dani no ko duawne la dal ko duwi ko tan addande do hitande wonirdini hitande amu ha nela do ko neddo kawni do hoy ndaw kawis ala dum bur fam dur hen annen de wonde idata tabata mi halanani mo idata tabata so tawi a rewindima ayatin nabiji kawiseje annabi fama faqad alhaqta ajengiti munfakhiman ko mawni minha imade mum bi munfakhim ko mawni wana o bur mawni de kawisaje makudi kuni annabi way tan ko dum do maro kalam mami tan kono annabi ki sallallahu alaihi wasallam wursiko ko do bur mawni de kawisaje makko to ko so ni wondi ko ala hen so tawi a rewindima kawisaje makko kam ganna sallallahu alaihi wasallam a addat o do kawis mawdo tan pawamu ngadda mawdo goddo pawa hen ngadda mawdo goddo pawa hen wana ara jifti tokoso ada fawe do mawdo ala tokoso ala hen ko mawdo e do mawdo mawdo e do mawdo mawdo do mawdo haato haado eno tokoso ala e majjidi woni ila ta tabata so tawi rewindima sa rewindima ayatin nabi kawiseje annabi ngamda faqad alhaqta jengiti munfakhiman kawis mawdo min ha e majji bi munfakhimin e mawdo ko mawdo tan ngaduda pawda e do mawdo kono kawis tokoso ala e majji ko o tan kala mam kono kanji fo ko di mawdi annabi ala kawisto ko bul wiyan lil muhawili wonan de darto mana dabbo jilotodo jilotodo sha'awan lifu woni yolnde fi madaihi e mantoje nelado sallallahu alaihi wasallam baddatedo hen bura mana baddatedo hen kursi wi mo hiyal mawahibu
ko dum dokke Allah tan montojo nabi sallallahu alaihi wasallam wawde dum e andude dum ko dokkal Allah de min non muhammadul busiriyu min de lam ashdud laha mi habbanani mantoje de jemi ginol ngelobam manami waddaaki ngelobam yaade jeewide mantoje nabi sallallahu alaihi wasallam ko gandumi hen ko ko bawmi hen ko ko Allah hawridini mi hen e fartange ko dum ko ilhamum min Allah tan ko longingol Allah tan manako ko ballal Allah e am tan kono min kay so Allah mi habbanani dum ngelobam dum non ko hen firo firo wongongo bul wiyen lil muhawili wonande dabbo wo darto wo sha'awan lifu jiddo mana yettade fo mana yade ha yetto kaddi fi madaihihi amantoje nabi sallallahu alaihi wasallam wiimo lam ashdud laha zemi min de muhammadul busiri dum kam woni ko mi habbanta dum ginol ngelobam dum mi habbanta dum hirkani sabu neddo yiloto ko wawi gasnuti ko wawi yituti jiddo yade ha fo mantoje nabi sallallahu alaihi wasallam kanje fu addi dade mana hal dade ala min kam mi tampara ha hukku depari dum ni sabu bodandi mi yettoyta ko non mi yettoyta sabu neddo jiloto ko wawi yituti neddo jewar taccudi ko wawi taccudi kono ko ganduda dum do a wawa taccudi cer foftu tan min kam dum ko poftudu wiide ne yaha ha yetto fon mantode nabi sallallahu alaihi wasallam ha addi dade ha hal dade ha halde buri nelaadu Allah min kam dum tampinta kam ni min lam ashdud la zimi mi habbanta dum hirke ngelobam dum mi buzani do ni pour jewodi dum bodande mi yitta woni gul wiyal lil muhawir wonande dabbo sha'awan lifu yaade haye to fon haye to kaddi fi mata ihihi e mantoje nabi sallallahu alaihi wasallam min muhammadul basri busairi non lam ashdud la zimi min non kam dum mi jewoyta dum ni mi habbanta dum hirke ngelobam ginon ngelobam mi doota ngelobam faade dum don wala taqul mi wiima ko dañmi hen ko min ko dokkal ngal Allah rokkimi tan mana ko mawahibum minallahi tan ko ilhamum minallahi wala taqulli woto wiyanam bimaadha nilta holno kibruda jejjida ha danje ko mujji hen ko woto wiyam tawde mi wi min mi yiloyta ko dum sabu bodo andi mi timmidinta woto wiyam non ko danja hen ko mujji ko fadde ko modda nabi sallallahu alaihi wasallam no way hewdini hono kibirda dum mi jaabu ma mi wiima ma yu galu yantaake li fadlillahi bural Allah zangel do gedil bi kemi hono foti bural Allah wana hunde sodde tede bitik non wana ko ngarta e bitik biya dum do foti ala dum sottaake bural Allah sottaake dum ko dokkal tan ko mawahibu tan wala tagul li wor wiyanam wor wiyam wor jaabo biya kam bi ma zanilto hono kibruda wadde jejjida ha ko buri mujjudi e mantoje nabi sallallahu alaihi wasallam mana mujjindi dum wawde yimde nabi sallallahu alaihi wasallam e wawde mujjinde mantoje de hono kibruda dum fama yuga fami mi jabu ma wima fama da yugalu wiyantaake li fadlillahi bural Allah za odo marsandis gel do gedel bi kami hono foti ne darta bisiki mana ene sodo dum bural Allah wana ko sodote wanani lawla al inayatu sinno fo wana no korsa Allah sinno wonano korsa Allah on saha kana latuson al amru khabaru mana fihi e montude annabi sallallahu alaihi wasallam fiyako ala haddi sawai fo wonanno ko e dottore portugal on saha wona fo dunudgin jom kalgol o kadi bakami o wartani kono jom mumdugol woni o wi sinno ni wonano korsa Allah yimbe mana sinno wonano bural Allah e jiyabe mudum ko fati e khabaru montude nabi sallallahu alaihi wasallam montudo mo o e mo mantanimo o fotanno kaldo o e dejjudo fo fotanno yo buru ndirtam sabu kaldo kala ko montu sallallahu alaihi wasallam awawa halde ha mantidamu ha gaddida mantoje de fuf dejjido woni annena a halani waddu um puti yeru tan so tawi wiyenomo kursi o ko immade bamako faade dakar kala jettido dakar woni on ganyima on dadi jefti kubo wona jefti kubo kono non hay goto kadi wawa yettade dakar ete kadi sa yettaki dakar hay batta hebata wayru ko no zero hay batta fuddaki ni te kadi hay goto wawa yetta dakar sa ibim bamako ko dakar woni to haadete do kala jetti don wiye ene jogi nangam ene jogi kadoji nangam kala mo yettaki non hay batta hebata te kadi hay goto wawa yettade dakar wadde don den hay goto hebata jaado hen seeda ha wuddi o ha ari khayo e mo yahani hebato ka hay goto hebata wonan kam fu puti mantor annabi sallallahu alaihi wasallam non jaado etido mantude mo etido yaade o e mo etaaki o ala hen fu jettoyto do kaddi mantor ndedo haadi do wadde do kay kaldo o e mo haalani o fu puti sabu ala hay gor hetaaki objectif o hadafo hay gor hetaaki dum kon non wana non kadi hunde yaadi
sabu korsa alla non ibural alla e mojjere alla e jiabe mum hay sa yettaaki do futi yettede do hadata mon fo fodde effort mum ko wadi hen ko ma alla yobdum dum mon fo fodde tinnaari mum jaado ha woddi ha yetti khayo imma bamo faade khay e jaado ha yetti tamba kundaawo e jaado ha batti dakaro e jaado mana pokkiddo seedo onon fof tan mon fo alla ma yobdum fodde tinnaari mum kono kam ala hen dandi objectif o sino woni no ko mane do yettonde yobe hay goto yobe taaki no birundi nan misal ni so tawi yam objectif muyo ngo hadafo objectif o mane do yetto Dakar leba kadoji wadde kay jaado ha faadi Dakar o e mu immaaki o kam fo param so ba hen goto hebra kadoro so objectif o ma jetta Dakar woni hadafo kon non do wana non fodde korsa Allah yimbe non Allah wadirani non Allah wadi tan hay sino ni en andi he goto wawa yettadi mun fo fodde tinnaari mun fodde ko yehiko ene yobbe fodde ko yehiko hayso timminani hadafo woni law lan inayatu wanani sino wanana korsa Allah kana on saha laartuno alamru khabaru fihi amantu annabi dum wonanno ala hadis sabay yimbe fo param fo ko meme niveau ngonanno so hay goto wonan ko yettaki tan hay goto wa manti annabi on saha wonanno fa dunudin jom kal golo woni mana baddo effort manti annabi o kazi bakami wonno ko mo halani he batti woni sabu kaldo tinnido o addidani mantoje annabi o yettaki lufungu fuf o yettaki dum o tacciani mo halani o tacciani o waddi ko kambe pusi kon non kadi won non Allah ko modjo mon fo fodde effort mum e portata kaldo e dejjudo portata sabu mon fo fodde effort mum ko yehi e mantore he ko haysin o wawa timmidinde wa yettade kaddi fodde effort makko dum woni ko yobate marhu do dars min haj ko fi hen sik ala kur Allah imi ko on gabbangi amen in uridu illa al-islah ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib asbi Allahu wa ni'mal wakeel la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim musid mun sihir mun jibril kan hada assalamu alaykum wa